de arabe jeyaɗo to qur'ana o tellino to woni madina al munawwara to woni makka al mukarrama to so timi e safinati saada mo cheikh oumar ibn saïd fouti waɗi o ko haala makko o tawata woni konngudi maɓɓe kaɓe ganda ko ɓe arabe ɗum ko cheikh oumar fouti oɗo hono ɗum ɗumaɗa woni so allah jaaɓi deftere nde gassi mane nawe e duuɗe Fuuta fof watta janngede ɓeydodene ngalu waawde ɗemngal arabeɓe ngal e ko cheikh oumar ibne saïd al fouti waɗi ko kadi oumar ibnu saïd al fouti sa ruttima to bange jangde mbiɗen hay goto o fatani sabu omo jogii deftere to laawol tijaniyankoɓe to wiyete ko rimako kadi dendagal defte baɗaɗe e laawol cheikh tidiani ko deftere nde cheikh tidiani waɗi deftere nde cheikh oumar fouti waɗi kala ko jiɗɗa e haalde e laawol cheikh tidiani ala ɗo mbawɗa rewde so mbiya so wona mbiya cheikh tidiani wi cheikh oumar ibne saïd al fouti wi ɗum ɗo kadi ko toon o jeeya ala mo foti kadi kanko e hoore makko o sakti islam hayso ni mi yiɗa haalde ɗum no feewi o sakti ɗum no feewi o waɗi heen état gandaɗo bonni ɗum ko tubakoɓe so tawi kadi ko to koreji meɗen Fuuta masinankoɓe mboɗo jorti allah ne wawi tawa goto e masinankoɓe ɓe ene ɗo saabu masinankoɓe mbaɗi kamenne laamu baɗɗo laamu o ko pullo jettete ko bari ɓen goni sernaɓe galle ɓe mbiyeten amadou mo amadou en ɓen goni jeyɓe wuro wiyetengo hamdallahi ɓen naati islam ɓe cakti diine e diwan o no feewi no feewi kadi eɓe jogii ɓural ngal ene huftidini enen fulɓe no didorno ene huftidini safal ɓe koye mumen limaɗa eɓe jogii ceernajo o wiyete ko belal moodi sow sosoɓe masina o ko almuɗo wonno o yehi misra o janngoy toon o jangi biyeteɗo ashmuni jangguini ɗum ko biyeteɗo kafifi ko yimɓe wawɓe grammaire no feewi holi gadduɗo grammaire e afrique meɗen ɓaleɓe ga addi ɗum ko onon masinankoɓe ceerno moɗon biyeteɗo belal moodi so to sosoɓe masina o addi grammaire holmo jangguini grammaire o jangguini grammaire o ko taani men jeeyaɗo duudu biyeteɗo ceerno hayyar kan mawɗo on o jangguini kañum yehi masina to janggoy toon arti on ne holmo jangguini eɗen gandi safalɓe ne mbawi jangguino fiini o jangguini ko capato jeyete ko singiɗo wiyete ko muhtar wul bul amash o holmo jangguini o jangguini ko muhtar bom bunal shakani fuutankoɓe gandirimo ko wuldu buuna noon komo waɗi deftere omo ɓeydi ɗum e alfiyatu ibn malikin wiyete ko muhtar ibnu bunal shakani ceerno yerobal ma en jetto ɗum kañum jangguini alhaji malik to Tiwawon kadi alhaji malik ko haalpular ko tirsi o jeeya koye sisiɓe siwma wona jolfo ko haalpular o jangi ko giɗon jangguinimo ko ceerno yerobal kañum jangguinimo nden deftere muhtar bobunel jokani jangguini ko biyeteɗo ma'i jangguini ko biyeteɗo ibnu abdama deymani ibnu abdama jangguini ko biyeteɗo alharithul mouhammad homo jangguini ahmad muhtar sakoto ɓogge jangguini ahmad muhtar an gandiraɗo ceerno yerobal to guijilon jangguini ceerno mouhammad baba ibnu siddiq ibnu siré lamin talla ceerno mouhammad baba jangguini ceerno mamadou bocar kanto koye hayɗi ceerno mamadou bocar jangguini biyeteɗo ceerno abdoul demba jawne wiye abdoul koulel on jangguinimi min woni oɗo silsil mboɗo yimi ɗum e ɗemgal arabeɓe nangue téléphone aji ɗi mboɗo wiya silsilatu nahwi kasimtu dhahabi zayyana جيل الدارس المحذب وشكني الأصل يهده البطل وفي جنان موطن به استقل وهو عن الجنان
نجل الزيني الحسن النحوي مزيل الرين عبد الودود نجل عبد الودود نجل عبد الله الفري الكامل المتقن مما ينبغي بل ابن حاج الحسني الشقروي أتقن مما قد أجيد وروي ونجل بن الجكني الأعلم عن علوي اسمه لا يعلم وهو عن الفوت الذي قد جهل عن آخر فوت سعى واحتمل مشقة السفر للأشمون بمصر حتى عاد كالأردون ونشر النحو الذي قد أخذه من معدن سحره ونشره ومنه منتشر للآفاق نحو العراق العلم الخفاق أخبرني جمال نجل الحسن ذا السمت والغير به لم يعتني وشاعر العصر الذي قد أيد ذا النقل راو قوله لن يجهد دم دو كسلسل مكالمه أنا ودي نون لورال تبانجي قدو mbete muhtar bumbuna jakani hol jangindo dumo be mbi ko alay yanke kono be gandamo caggal toon mi andi o wiyete ko muhtar bulbul amash be kala hen baleɓe ɗiɗo ɓe ɓen holi kamɓe hen goto ko ceerno hayyar kanto donu goɗɗo o ko belal moodi sosoɓe masina on woni janoɗo to misra jangi asmuni sabu sallitinde silsil o duttimi mbimi والحسني الحارث الركيزي عمدتنا في النحو والتمحي في النحو ريجيون بيتي الحوض الشرقي كابيتال موم ريجيونال كو ايون كوي اون ايون هدي تمبدرا تون وونو امبريل دي غانا لامو غانا كو تون وونو sabu enen haal pularen so tawi en jiɗi haalde hunde ɓennude mbiyeten ɗum ɗo wonno ko gile laamu gana ni mbiyannoɗen laamu gana noon ko laamu soninkoɓe walla fulɓe walla liƴƴi goɗɗi ene wonno gila jibinede isane yaara duuɓi temedde ɗiɗi al ambarapouriya al ghaniya ene wonno enen jogorɓe wiyeede tukrorɓe région mo gonɗen Fouta Toro o jeeyano ko région ŋaaji impérial de Ghana islam yetti Kumbe Salih ko fergone yaara duuɓi 60 ko nden ɗon hitande biyeteɗo Muawiyah ibn Abi Sufyan gonnoɗo amirul mu'minin ko sahabi yanke ko ɓi Abu Sufyan ibnu Harb ibnu Umayya ibnu Abdi Sams ibnu Abdi Manaf on woni no bindannoɗo wahyu nelaɗo Allah kañum wonno on saha amirul mu'minin nde diine yetti en nde ko nden hitande o rutti e joom makko woni on saha kanko woni amirul mu'minin woni enen haal pularen ɓe jeeyanoɗen koye empire de Ghana on saha nden islam yetti en islam o noon holde yetti Fouta min mbiyeteɗo Fouta Toro o sabu Fouta masina to e Fouta Jalo fof Afrique o ko Fouta Toro wiyama e ko habri ɗum Oumar Mohammed Salih on ko fuladunaɗo ene waɗi deftere wiyetede ko al-thaqafatu al-arabiyyatu al-islamiyya fi gharbi afriqiya yama mataw won fuladunaɓe goni ɗo enen gandimo wiyete ko docteur Oumar Ba yimɓe fof ne gandimo eywa on ɗon kañum wi islam ne yetti Fouta Toro nde ko fergone yaara e duuɓi 150 e laamɗo laaminoɗo on zamanu sabu laamɓe Fouta Toro so tawi ene kaali wiyete ko anda hen ko laamu jaa'ogo ɓen gaɗoto ɓen jeeyano koto booso e foti wonde walla ngenaar toon ɓe jeeyano so añam caɗay walla ko nandi hen añam caɗay ɓe goni jaa'ogo en koɓe fulɓe jaawɓe ɓe laamima on saha hedde duuɓi 600 ha yettoyi duuɓi 100 ene wayno lomtiɓe e laamu he ko mannankoɓe noon gonno ko diwan ɗo woni yirlaɓe ɗo kanko Oumar Mohammed Salih o wi capital mabɓe wonno ko cikkitte noon woni ɗon ko fulɓe yirlaɓe e zamanu haade leyɗele nde peccede
yirlaaɓe ko rewo e worgo sa ummima to rewo to ko tila ha jettoɗa ñaabina sa ummima to worgo to ko sincu jongi ha jettoɗa jaaba liiduɓe ɗiɗo nokkuji rewo e worgo ko ɗum ɗo woni ko wiyete yirlaaɓe e 1933 tubakoɓe pecci leydi meɗen ndi pecciri ɗum ko fuutankoɓe ene pella laaɗi tubakoɓe ummotonoɗe Saint-Louis ene jaha ngalam ene dartoya toon kanŋe ene dartoya jiyaɓe gouverneur ne wonno Saint-Louis o wi sen peccani ɓeeɗo bonnat commerçant meɗen mbaɗen feere peccanɓe 1933 ɓe mbaɗi maayo ngo woni keerol hakkude rewo e worgo ko woni worgo ko yo fa colonie Sénégal ko woni rewo ko yo fa colonie Mauritanie ɗum waɗa ko 1933 minen rewankoɓe min gondi e koreji amen ɗi laamu goto tiimi min ko tuggi 1933 ha 1960 ko duuɓi nogas e jeeɗiɗi ɗum ɗo min gondi e koreji amen ɓe ha indépendance ɗi ngari yimɓe ɗum noon woni laaminoɗo mannanke on zamanu wiyama wiyete ko Rabis e ko haali ɗum gandu Mauritanie naajo ne wiye Yahya Wulil Bara omo jogii deftere makko o wi islam o adi jabde ɗum ko laamɗo mannanke biyeteɗo Rabis jaɓnimo Allah ko commerçant goto ene jeeya Tunus wuroni wiye Jarba eɓe jogino laawol no wayno laawol Malikenkoɓe ni wiyete ko al ibadiya ngol ɗo laawol e diine ko fate islam ngol woodi ko Algérie ngol woodi ko Oman walla Tanzania walla Uganda walla Kenya walla Afrique bange funnange o ngol laawol nani toon wiyete ko al ibadiya hono no mbireteɗen enen ken Malikiyankoɓe ni kanko on ɗon Rabis kanko adi jabde Allah kadi ndeno jaɓi Allah suudu laamu ndu jaɓi Allah kadi yimɓe ɓe o laamiɓe no ndidorno jaɓi Allah woni enen ɓe ganduɗa ko fuutankoɓe ɓe hay goto fellani en ala enen kone laamɗo o jaɓi Allah leñol fuutankoɓe ɓe noɓe ndidornoɓe jaɓi Allah ala pelluɗo en ha mbiyeɗen en nanggama en mbaɗama hen jeeyaɓe walla goɗɗum kanko Oumar Mouhammad Salih o wi laamɗo gadiɗo jabde Allah o wiyete ko Waari Jaabi Njaay Waari Jaabi noon nde feeñi nde kañum adi elmoraviden ɓe mbiyeten almoravituna ɓe kanko diine islam ken julɓe o adinde morabitina ngoɗata Allah noon e wonde Waari Jaabi Njaay omo jogii sembe islam no feewi nde elmoraviden ɓe peeñi nde o waɗi ko konu o waddi hen ɓiyiko biyeteɗo Lobbo Ibnu Waari Jaabi Njaay kañum yantodiri e Yahya ibn Ibrahim al-Kudali e Abdullah ibn Yasin al-Jazuli woni ko defte histoire ɓennude de mbiyata nde Yahya ibn Ibrahim al-Kudali yehi Makka arti ha Tunus o tawi ɗon ceernaɗo Maliken kene wiye Abou Imran al-Fasi o wi yo rokkumo almuudo o yaada e muɗum mbete ene fewnanamo diine islam to leydi makko to jogori wonde Mauritanie to ɓen mbi mbawa yaade toon ko Sahara o wimo armi nelma jaaha to wiyete Maroc to wuro nan toon banggue worgoni wiye Suusa mboɗo jogui almuudo ne wiye Wajjad ibn Zallul Lamti so tawi a yeehi to on ma yomne ceerno gando bawɗo diine jaada e muɗum ndeno yeehi hawo yetti Suusa on rokkimo Abdullah ibn Yasin al-Jazuli kanko Ibrahima Yahya ibn Ibrahim al-Kudali ɓe ngari koye diwan ɗo woni Tarza ɗo woni Nouakchott ɗo koye on diwan ɓe ngarano jamiroje Abdullah ibn Yasin al-Jazuli noon ne cattuno yimɓe ɓe donki jabde ɓe duunde ne woni to mbiyeten hande o ko caangol Sénégal to yuppata to ɓe naati e nden ɗon duunde ene moƴƴi noon wona ko hen fulɓe
enen ganden holno flow Sénégal mo mbiyata nande flow Sénégal on fulɓe mbiyata ɗum fulɓe mbiyata flow Sénégal ko dalliyol cangol dalliyol hol dalliyol ko jawɓe dalli ko fulɓe kamɓe ɓuri subalɓe wawde maayo laabi sappo woni cangol ngol joftina e mabɓe fuutankoɓe mbiyata cangol ngol ko dalliyol e tubakoɓe noon ndi cangol ngol ha yetti nan mbiɗen flow Sénégal cangol Sénégal ko ɗon ɓe gonno yimɓe ene jahane gabboɓe kadi elmora wiɗen gona safalɓe tan ne waɗi haalpulaar en ne waɗi jolfuɓe ne waɗi soninkoɓe ne waɗi sernaɓe ne waɗi leƴƴi foof kanko waari jaabi